weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkidira e nder galle ceerno Habous Diallo ko on waktu yoni ha to wubbo wola e nder galle ceerno Dawouda Bokara walla min Dawouda Malle ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal ñalawma hande o bakka loriya fuɗɗima balɗe 4 e nder jewkliɗi ndi kala sukaɓe worɓe rewɓe kala ne tawi e nder centre aji ko fate téléphone comme yogay guyka koko haɗa wonande jagoɗo jangde leydi ndi to leydi Mauritanie ko guel kawguel baccalauréat dawi toon subaka hande o e nder jokli leydi ndi kala to leydi Mali wendogo hande o heeɓi janguji kewɗi no fewi ɗin janguji ne hen diboli waɗɗani Sénégal ne henede kerol leydi Mauritanie ñorodi Sahela ñono postoji jeeɗiɗi woni ko yana jim holiti ko kañum waɗi ɗen gueɗe kala to leydi Guinée Conakry ken tolno e 750 kilogramme huuɗo bonko ko woni ko teta hanki o ken tolno e 17 nanggamen hen jeetato ko rewɓe Togo ha hande de ne yeddi wiyede kay ɗi seppoji pewja koye leydi mum ɓe kolliti ɗi seppoji pewja ko caggal leydi mabɓe hayso tawi woni société civile yuɓini seppoji kolliti oɗo saaha laamu ngu koko huuli no fewi heddoro kene wallitoro wiide ɗe gueɗe kala ko gueɗe ceɓɓitiɗe joolam jaberi ma en jaa to Gaza Israël Liban ma en jaa toon to leydi France joolam jaberi jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Kumba Kanté jaadato Ngaabu ko nene moma duttiɗo ba duwasi ko gorgol moma duttiɗo Kumbela Muke ko joom suudu mum duttiɗo ceerno Amadou Sow ko imam wuro Wubbo Wola Abdourahmane Jam Kumba ko miñuma duttiɗo Maymuna Jam Kumba ko mawnuma duttiɗo Hammadi Ndiayel Jam Kumba ko mawnuma duttiɗo Dawouda Bokara ɓurandire Dawouda Malle ko miñum duttiɗo jettinɗo hen kayitol ngol ɓe denti kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe ngullo dendagal Wubbo Wolnaɓe kala e dendagal ɓundunkoɓe kala e dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie hay diaspora kala jaltugol aduna ɓiyiɓe hen banggue jaam galle mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo Alhassane Malle ɓurandirede Alsana Bokara yaltiraɗo noon ko hitande ujunere yi aduna ko hitande ujunere 1993 yaltaɗuno ko ñalawma hanki o toon to Wubbo Wola ko toon o wira jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique gardegol ceerno Habous Diallo nelde duwawa dendagal ɓesguma ko galle jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV e nelda duwaw musidɗo mum guiɗo mum sehil muɗum woni Dawouda Bokara ɓurandire Dawouda Malle ko miñoma duttiɗo salade aadi ɓuuri fittude aadi ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceernama Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceernama Tijane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceernama Tijane Diallo nde yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceernama Tijane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceernama Tijane Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac
son jokkude nder balle tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko melga wurjine jaara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa iɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko ne wiide sanne mbadden dando faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yoga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare go a morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Samba Moussa Pam ko gendiyanke dariyanke haaliyanke joom pinal marɗo culture no feewi ene heɓani wonande lawol muɗum taw kadi ko nayaɓol ko fati banggue mandittare jamma pinal ɗum noon omo jogori wadde ɗuma ñande nayyi ndu lewru darindu hande ndu ñande nayyi lewru juillet ko aljuma paaɗo o toon to ala cage mo Nouakchott omo bismi en noon dendagal bandiraɓe kala yiɗɓe pulago eɓe gona ɗum kala mowoni kala haala mbatka fayida nafoore ɓeydare ma waɗe hen kono kadi pine kewɗe ma kaali hen no fewi no fewi
o jamma pinal wotomo luta duma ton tala kaja kal non jiddo jokkondirde en ne wawi jokkondirde e ndeɗo tongode woni 46 94 64 80 à 10 Sammoussa Pama lawol nayebol ko fati manditare ton to ala kaja kumpital mene dem ngala pular ngadoɗen ko ton to leydi Mali armée leydi Mali yaltini communiqué o communiqué mo ɓe jaltini ɓe keeɓi piyanɗe gulde diaw oɗo wendogo hande yogay postoji jeeɗiɗi nder leydi ndi ne hen diboli noon battima Sénégal no feewi to ne kadi waɗi fiyande bonde wande toona ha neɗɗo goto wasi en fitta ɗum dañi noon policier goto majjuɗo hen suwa taw yitede hen ma ketten joni ko ɓoyata ko correspondant men Gawlo Ɓalejo ton to Kidira Gawlo Ɓalejo to Kidira temen no hannde ɗo men hannde noon ɗo e wuro meɗen frontiére woni Mali e Sénégal hakkunde Mali e Sénégal frontiére o hannde to banggal leydi men Mali to woni wuro wiyetengo Diboli hannde waɗi a heeɓi attaquement goto woni ɓe janama jangu gandanɗa hoore maɗa hannde e waktude 6 heures du matin woni wendogo caggal nde salatu juulande on juulal salatu on waktu noon janggu ngu ɗon waɗi ɗon to Diboli ɗo hennem kamɓe noon ɓe gardi nadde e Diboli e kono noon ɓe gari ko bangge frontiére ga ɓe jani noon ko e woni ɓe gandanɗa laamunkoɓe woni policier ɓe e doñeɓe ɓe wonɓe natirde sa immima Sénégal naati Diboli to natirde ɗo ko ɗon woni to ɓe mbaɗi jangu mabɓe hannde e duppi noon ko wayno police o e douane o ɓe duppi ɗon ɓe duppi autoji ɓe duppi ɗon motoji kadi ɓe beddima ɗon kadi piyanɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa kadi hannde ɗon Wuli Diaw ha woni hen ni e fiyande wotere nde gandanɗa nden yanoyi ko e mo gandanɗa hoore maɗa e ko tubakoɓe mbiyata innocent mo gandanɗa kañum tinani matani koko yaltuno juma ene yahata no yaltiri juma no ni hawre mataw piyanɗe ɗe no birata ni hawri hen bal goto hawre makko kanko ko ɗon woni to hooti e joom makko caggal nde o yalti juma noon ko haalpulaar noon no mbirmi ko pullo mo gandanɗa kañum ne jogui noon ko taabal ene yeeya joƴof e jeejuji tokosi ɗi on noon no mbirmi nde o yalti juma tan o hawri koye balle mataw noon ko ɗon woni to hooti e joom makko hannde noon no mbirmi e nder Mali hannde noɓe mbiri hannde subaka o tan e waktu o goto ɓe mbaɗi attaque maji jeeɗiɗi e nder leydi Mali he attaque maji jeeɗiɗi ɗi gandanɗa ɓe mbaɗi kayi ha e guure takkiɗe kayi ɗe ha yaari noon nokku hen foof awen mataw koɓe ɓamduɓe tan waktu o so yoni kamɓe ɗiɗon attaque uji fof yo mbaɗe lawol gotol ko ɗum tagi noon woɓɓe ɓe gaari ha to Diboli ɗo to poste natirde sa immima Sénégal a naata Diboli oɗon poste police ko ɗon woni to ɓe mbaɗi attaqué ɓe duppi autoji ɗi ɓe duppi motoji ɗi ɓe pelli e mbaɗi foof ɗum ɗon noon ko hunde nde gandanɗa hoore ma ɗo to gonɗen ɗo joni frontiére o koko udda gati leydi Sénégal koko uddi kañumne frontiére o yimɓeɓe hankkadi ma jooɗo ha ande ko yeyete o ko arrêté ɗum noon ala ko mbiyeten tan sowona yo yimɓeɓe mbawa rentade no feewi kadi surtout oɗo waktu joni yo yimɓe ndento no feewi surtout e frontiére uji ɗi yo mbattu hakkille frontiére uji ɗi mbatta hakkille kadi e koye mumen e yaago yaaha garaji ɗi ɗum noon foof e yo watte hakkille no feewi kamɓe noon no mbiruɗen tan ko laamu ngu ɓe mbaɗi attaqué kono noon ɓe mbaɗani attaqué silo ko laamu ngu tan noɓe mbiri ni ɗiɗo janduji jeeɗiɗi janaɗi ɗi foof presque foof ko e police aɓe e gendarme e douanier gendarme ko ɗum woni koɓe mbaɗi hen attaqué ɗum noon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama ko hen goto taw heeɓi hodde hen e jomum ene woodi hen noon kadi hen policier goto moɓe mbi taw ɓe cuwa yiide jomum taw ɓe cuwa yiide hen goto so ɓe noddi téléphone mum kadi ɓe keɓata ɗum ɓe jiyani ɗum policier o ɓe jiyani hen policier goto gonnoɗo ɗo henam kono noon kadi soɓe noddi téléphone makko ɓe keɓatamo ɗum noon on kadi ɗum nene ɗon taw e laaɓaka hen taw ko heddi ko so Allahu o jaaɓi ko wawi wonde hen fof kadi ma en gartu e bandiraɓe weltare ɓe fulɓe andudinma seydi mon guiɗo moon Gawlo Ɓalejo ɗo e Kidira yo Allah hokku en hirde jaam sen kiire jaam yen mbaale jaam Gawlo Ɓalejo to Kidira golle ma jooɗi peewi keerol leydi Sénégal ngol woni goo oɗo saaha mo gonɗen ɓattade e ndeɗo henna fiyande wande toon to Diboli nde fiyande wande e nder postoji jeeɗiɗi ene hen noon nokku mo mbiyata ñono ene hen kadi nokku mbiyata Moldo kame Sandare kame Nioro du Sahel ha fayma toon to Diboli kame Goki e Kaya
ɗi nokkuji kala jim holliti waɗi hen piyande mum gulde jaw no fewi waɗa sa noon kerol leydi Sénégal hewɓe finoɓe toon ne jermini no fewi ne waɗi haalulaji kewɗi no fewi e ma en garta hen so tawi noon wonande renseignement mo leydi Mali gasi a wadde hen keddoɗen koye leydi Mali Ibrahima Boubacara ko gardinoɗo fedde joguitiɓe kañum e 16 walla mbiyen 11 ɓe o yadano ko kamɓe tottiri koye mabɓe armée leydi Mali toon to diwan mo Ansogo o haali noon ñalawma hanki o holliti wonande ardiɓe état islamique ɓe Daesh ene taweɗe leyɗele tati woni leydi Mali Burkina Faso Niger moni kala o haali inde mum o haali kadi nokkuɗo tawete ɗo hen Joliba TV udduno ko gila tan 26 lewru novembre hitande ujunnaje 24 woni hitande yawtunde ɗum ko caggal nde ɓe kaali ko fate gueɗe baɗeteɗe toon to Burkina Faso ha tenti noon e hoorejo leydi ndi ɗon jeeyi sababu noon Burkina Faso dañino wullitade laamu leydi Sénégal laamu leydi Mali ha ganduɗa ɗon laamu leydi Mali ƴetti pellital yewde oɗo télévision mo ganduɗa ene waɗatno débatji kame kumpital manggal no fewi caggal lebbi 6 hanki o noon télé o fuɗɗitima golle muɗum kamɓen jaydiyankoɓe gollotoɓe o télévision ɓe kolliti joɗade ken tolno e lebbi 6 gollaki ko caɗele mawɗe no fewi kono ɗo saaha ma ɓeydu darde kadi maɓe jokku kumpital maɓɓe débatji maɓɓe ala kala ko tardinta haydara e golleji maɓɓe kala général Abdoulaye Maïga ko hoore jaggaɗo leydi Mali tawama hanki noon to Selvilla ɗum tawi nder leydi Espagne nde jonde faggudu taw yiɓi ɗum ko fedde gotagol windere e hooreɓe leyɗele hewɓe tawɓe toon nde o ƴetti konngol noon o arti kay e andinde ɓen ko woni AES woni ɗe leyɗele tati Mali Burkina Niger wo holliti fandare makko ko nde boñ darnete mbawde ɗoftude ɗe leyɗele tati ha mbawa yaltude e caɗele no holli a tiri ni hen paɗen koto leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye tawaɗo toon to Espagne no ɓeɗo Sevilla hanki o joɗodima yogay hooreɓe leyɗele kame ardiɓe diplomatie en yidde ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leyɗele ɓeɗon o joɗodima e hooreji leydi France hono Emmanuel Macron ɓe kaldi tigguidde wonande golle gonɗe hakkude leydi Sénégal kame leydi France kono kadi e wultinde oɗo hen marmite mo ganduɗa hakkude mabɓe no fewi ɓe kolliti noon ɓoyata ɗen gueɗe dendaɗe kala ma won jungo kala sursardiyeji nde leydi Sénégal hanki o e lulde mabɓe sakkitinde wonande guddugol nduɗo hen suudu caggal nde ɓe gayni session mabɓe gadiɗo mo 2024-2025 kanko El Malick Ndiaye noon o arti kay e haalande makko fati banggue science uji ƴettaɗi kala guila e toɓɓe lawɗinade wo holliti woni polgu oɗo saaha ndo suudu sardiyeji gam yuɓɓinde golle mum kono kadi teskaka toon kareli ni pette ni paɗe mukke ni woni haalulaji bonɗi ni ƴattoje kono kam heddoto wonande kanko on gadiɗo suudu sardiyeji o joguima caɗele wawde kay marde ɓe sarɗiyankoɓe ha tenti noon so tawi moni kala ƴetti konngol muɗum ñalawma hanki o noon kamɓe sarɗiyankoɓe kala ɓe jeehi foftorde mabɓe e nder nden foftorde hanki o noon ɓe bisnima hen wonde Mauritanie Maroc Gambie ɓe kala cuuti ko nguli fandare mabɓe noon ko ɗiɗo hen cuuɗi sarɗiyankoji nde leydi Sénégal Mauritanie ha Gambie Maroc kala nde ɓe mbawata jokkodirde taw kadi ko jokkodiri e moƴƴe ɗe ene ɓamta hakkude ɗi cuuɗi sarɗiyankoji ɗeɗo hen leyɗele kala commerce natani hofgo juuɗe ɗum ko gila hanki o noon ɓen safroɓe cuuɗi safara tawiteɗe nder leydi ndi Sénégal ɓe kolliti noon oɗo saaha ɓe guuri ko caɗele mawɗe no fewi guila to jebdi mabɓe teni kadi soɓe dafama kamɓe koye mabɓe ɓe joɓat guila e leɗɗe ha e goɗɗum kala ten rewɓe ɓen safroɓe e koye men so tawi goni deedina liggo so jibini kadi ngala foftore hay seeɗa ɓe kolliti kala ko sifodirno hakkude mabɓe e laamu ngu ala kala ko gasi hen haydara kamɓene ngoɗo hofgo juuɗe ko hofgo juuɗe ngo alda e happu ɓe tampi e kala saaha so tawi ɓe mbiya ɓe ceppa tan walla ɓe mbaɗa hofgo juuɗe laamu ngu ara haala hen ɓe kolliti noon ngolɗo hen lawol koɓe yahoɓe haaɓe keeɓa ɓakkere ɓe keeɓa fandare mabɓe kala baccalauréat fuɗɗima hande o e nder jokli leydi ndi Sénégal kala e nder 14 région mo leydi Sénégal 46 département ji tawiteɗe leydi ndi kala hande onon sukaɓe worɓe rewɓe kala ne tawi centre aji ɗi gam ƴewde beele dañde baccalauréat mum ɗo ha balɗe 4 woni hande o talata ha fenma aljuma paɗo so jomiraɗo haaji ko waɗum ko noon kanko jagoɗo o rentini noon wonande guila e téléphone ha e guyka
e de gede kala kono nyalawma hande o kam o de sa gonado gede de kala puddima rewde lawol no feewi Cambérène hanki o ko fitinaji bonɗi mawɗi mbaɗi toon fuɗɗi tan ko 19h ha fenma 23h sukaɓe hewɓe kaya finoɓe ngal leggal Cambérène ko kañumen jippiyanki duppi ponoje jeeyi sababu noon ko ñande jamma nogas e tati ne jofi nogas e nayya police mo unité police mo parcelle unité 15 wawi no jippade e kala saaha ne jippo sara tufɗe e maayo go Cambérène ngam bettude sukaɓe ne pooɗe simme walla trafic e ɗin fannuji kala ɓen sukaɓe noon dañi dogde woni hen dartiɓe police aɓe beddi kaaje police aɓe noon kutornoma la garnate ko mbiyata la crémosène ha ganda noon dañi hen sukaɓe ɗiɗi noon dogui payedde banggue maayo to guilde noon ɓe jiitano ko hanki ɓalli mabɓe jiitani kumbay ngo maayo en goto ko ceerno ba goɗɗo ko Lamine Dieng ko ɓe ɗiɗon jiita hen jeeyi sababu hanki noon ɗi fitinaji mawɗi no feewi mbaɗi toon seppoji gulɗi jaw no feewi ha kanko Khalifa o Thiawlay o dañi tigui nelde ɓiyi ko nde ɓen seppoɓe dartoto ɓen koliti police nangui neɗɗo mabɓe mawɗo no feewi on koma ɗacce nde on ɗaccita noon oɗo saaha jaam fuɗɗima artude toon waɗɗani a wonande pont Issa Thiawlay mo Cambérène to Mbacké oɗo saaha préfet o kame gouverneur de la région de Diourbel ƴetti pellital helde ken tolno e capanɗe jeegom e goho huɓere taw koye nder Touba e diwan o kala gam teskede kala saaha kuɓeje ene nderguito toon ene jana teni kadi taw kuɓeje ɓoyɗe no feewi ɓe kolliti noon kala kay jeyɗo huɓere mum ma waw tigui dirguitede ha ɓeyda jaam e nden kay kisal gam teskede lebbi ɗiɗi tan ken tolno e 14 neɗɗo wasi fittanu mum taw kadi koyeɗe kuɓeje dirguittoɗe e kala saaha toon to wuuro tubango layti trafic to banggue drogue to marché Tilène wonande kay police wawi jippade toon e nder enquête aji ɗiɓe mbaɗi Tilène noon e tawi e nder Médina ɓe nangi toon ken tolno e sagataɓe jeetato e nder nde jeere kamɓe kala mbaɗama déféré toon to parquet de Dakar maɓe dara yeeso procureur ngam hutorade ɓe toon trafic drogue e nder jeere Tilène to Rosso inde makko ko Talla Keita ko suka o yarata koye duuɓi 17 kanko noon wo nanggano ken tolno e balɗe 11 ko hanki o wasi fittandu makko walla mbiyen heccanki o ni o wasi fittandu makko ɗum ko caggal nde police nanguimo docteur hollitino omo joguino gañande e musande seeɗa no feewi o wasi fittandu makko koye nanggal e nder kaso hewɓe noon kolliti metti men mawɗe no feewi hewɓe kolliti ko police yooɓi fittandu makko procureur holliti oɗo saaha ma uddiren losko yañgo no feewi ha nde ko jeeyi jaltugol makko aduna jawɓe oɗo noon wona baraɗo kañum yaltini hoore mum o aduna o suka élève mo duuɓi 17 taw kadi ganduɗa wiyete ko Djouma Sow élève en classe de seconde lycée mo jawɓe kam tawane welta nder galle mumen taw kadi koye ballal ɓoggol omo warti hewɓe noon kolliti wona ngol woni goho makko wartade mata ko ngol tan feeñi haw wasi hen fittadu makko kono waɗino lawol ngol o wartino o dañi tigui faabede hen andaka noon hol caɗele o jogui ɓandu makko noon tawi to hôpital morgue mo Kolda leskoji gudditama hen to Grande Médine ko tato hongoɓe bawɗi yuɓɓinnoɓe ngal dewgal ngal M Diallo ɓen tato kala ne tawi e juuɗe police ɗum ko caggal nde dadiɓe police mo Parcelles Assainies mbawi jippade toon caggal nde mbanno vidéo guila nogas ɗiɗi lewru juin on vidéo noon aɓe gari hen gamri cofdi no feewi taw kadi gamri ndi ene hollira hen sifa terɗe e sifa gueɗe ɗe jooɗade no feewi taw kadi ɓe ɗeeɓi sifrade comme no debati gorkati en ni kanko on noon biyeteɗo Ablaye Camara mo duuɓi 67 ne wonde Souleymani Ba mo duuɓi 37 kamɓe kala koɓe guinenaɓe ne hen Ousmane Ba on noon jibinako hitande 1984 toon to Casamance kamɓe kala ɓe tawi e juuɗe dadiɓe ngam loskoji jokkede oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paadena ko to leydi Mauritanie ɓeydi darde ngam wallidde ɓe wiyeteɓe handicapé en ngakkaɓe terɗe beele kadi mbawa dañde golle e nder leydi ndi wi noon ko koolaɗo kuuɓal jaagoɗo rewɓe sukaɓe kame balle woni Hammed Cheikhouna Ali o holliti limore yaltunode hitande 2024 taw ko binditogol ɓiɓɓe leydi ndi kala temedere nde limɗa
hen sappo ko handicapé en ɓe kolliti noon oɗo saha ko yidde newnadeɓe gilto banggue sifa jangde e sifa yangaraji sifa koɗale kam ene wondi e golle haaɓe ɓuura wawde tigui teskede koye société e koye men ɓe jeeya jonde faggudu hakkude Mauritanie kame Arabie Saoudite yuɓɓinama ñalawma hanki o ɗum noon ko worɓe joomen ngaaluji iwɓe toon to Arabie Saoudite ngam jodorade worɓe joomen ngaaluji ɓe leydi Mauritanie ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite tawete to Nouakchott Abdel Aziz Ben Abdallah suuti konngudi o holliti volume ene ɓeydi no feewi hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Arabie Saoudite o holliti 30 millions koppareje dollar 2024 tan ko iwe Mauritanie gilay gueɗe kala taw ko to banggue jeeygu fayi toon to Arabie Saoudite ko iwe Arabie Saoudi ken tolno 32 millions koppareje dollar hitande nde ɗon tan mayne nde ko fayi e leydi Mauritanie kono kadi ɓen worɓe joomen ngaaluji mecci koto fannu industriel ha tentita min kame ndema kala ngam wadde ngaaluji mumen e nder gendidi leydi Mauritanie avocat Mohamed Wul Abdel Aziz o biteɗo Abdourahmani wala men Abdourahmani Wuldu Ahmed Talib o holliti wo salmino yino on gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie wo tawi ɗum ne jogui caɗele mawde no fewi to kaso to wawa haydarade so tawi ene juula wo ɗaɓɓiri noon hayso tawi woni on yehino to suudu safar ha waɗi opére safri kono kam hande ala ko gasi hay seeɗa jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie nana ɓeydi yarude yesso ɗum ko hanki o délégation koninkoɓe leydi Mauritanie jetti délégation koninkoɓe leydi Sénégal jettima toon to leydi Mauritanie école nationale de la commandant de chef d'état major Abdelatif Camara ko commandant Sénégal najo hakkude nande mum Sidi Mohamed ɓe ɗiɗo kay jungo e jungo ngam hebloji hakkude leydi ndi Mauritanie kame leydi Sénégal jagorɗo ceɗal ɓalli mo leydi Mauritanie fuɗɗi hanki campagne vaccination kewɗo dole no fewi bawɗo haɓade ken tolno e rafiji jeegoma daboji to sukaɓe sinusite ne hen minusite ne hen kono kadi hépatite B ene hen jeeya kame rougeole ene wondi e yoga e ñabbuji goɗɗi kala o holliti ɗeɗo ene gueɗe noon ma wonan nafoore mawde no fewi ɓeɗon sukaɓe tribunal état de 3 yamiri nogase goo sag baɗɗo comci koninkoɓe nangganoɗo to Rosso kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal kene fotto wonde ujunere taw ko teni militaire ne tawetno hen taw koye commerçant goto mo ganduɗa mo suwata o nanguede hettaka ni yiyaka ni on koni nangganoɗo ɗon ɗo poste douane ɗum ko caggal nde nanga ken woni joni lewru ha hande ala kala ko heɓani ko laaɓi kanko juge tribunal o yamiri ɗum yo tette ha laaɓa oɗo saaha derguite ɗum noon siftinde moɗon wonande leydi Mauritanie jogui kañum e hoore mum isine mone fewna teniji armé leydi muɗum taw kadi ganduɗa wawi holtinde ken tolno e ujunere koninke wonande ɗiɗo hen sakuji nanggaɗi taw giwɗi wonande leydi hoddidi leydi Mauritanie toon wajibo ɓalli awoɓe eɗe laaɓe bannoɗe accident koɗe ɗiɗi ɗum ko heccanki o wonno ñande aljumani jaafoɗon kene foti wonde laaɗe ɗiɗi ɗen jolnoɗe ha ganduɗa accident musto waɗi hen laana ka CNM 80 wonde CNM 101 ɗe laaɗe ɗiɗi kala kamɓe kala majjunoɓe aɓe keewi pittali 5 puɗɗi yitede hen jeenayo mbawi faabede hen jagorɗo awo holliti nden kay kisalle ɓeydete eɗeɗo hen maaje tan wadi bo keddoɗen hewɓe kay taw ko ɓen heedande awoɓe ceppi hanki o tan wadi bo ngam wallide sifande Allemagne wallide ɓen awoɓe awo fina tawa guilay heblo ha e koppareje nga wawde ƴellide fiile wonande awa e nder leydi Mauritanie ha tenti ɓen awoɓe toon to Nouadhibou baccalauréat hande o fuɗɗima e nder jewkile leydi Mauritanie kala hande o koɓe 160 ujunere taw kadi ganduɗa ko élève hande o natande ujunere e 100 centre e nder leydi ndi kala 100 centre noon ɓeydima gaga hen hitande yawtunde jagorɗo noon o holliti nden kay kisal ɓeydama haɗade téléphone gueɗe kewɗe guyka kala baka fuɗɗima e nder leydi ndi kala sukaɓe worɓe rewɓe kala o samoni kala ne himmirani beele dañje baccalauréat mum yaltude jangde lesre faade
jangde towde uddi kumpital men to Mauritanie Algérie windi yanke Algérie najo France najo hen bange biteɗo Boalim taw kadi ko 116 kam woni hande o ñawaɗo taw ko cour d'appel e ñawore nodditande duuɓi 5 e kaso temedde 5 ujunere dinar woni ko yoɓata gorko mo duuɓi 70 tuuma ko jogade vidéo ngaji ɗi ene gadda fitina e nder leydi ndi e yaɓɓude kuule ndimago leydi ndi woni leydi Algérie woni ko rewra sen giwi toon paɗeno ko to leydi Guinée Conakry temedde 9 kilo huuɗo ko kene fornde 16 piccal 53 kilo taw ko crus on drogue bonɗo poɗɗon 17 nanga hen jeetata ko rewɓe ngol woni go police fawde jirum e ɗo hen gueɗe jarmo ene tolno temedde 4 million franc guinéen kala doosa ujunnaji 5 franc guinéen ɓe kolliti aɓe jokki noon asde ngol laylaytol ha mbawa fawde juuɗe mabɓe wonɓe taw kadi ko tumaɓe e oɗon sifa no worini hen to Guinée Conakry keddoɗen ittude mandat présidentiel mo duuɓi 5 nawtude ɗum duuɓi 7 addi haala mawka no feewi e ɓen dawriyankoɓe ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kolliti ɗum wawata latade holno iwrata duuɓi 5 faye 7 ɗum ko caggal nde deftere taw kadi ko waylude tugnorgal leydi ndi mo Sénat walla mbiyen mo CNT totti ɗum walande colonel Assimi Goïta walla mbiyen général Mamadi Doumbouya jaafoɗo no feewi holliti noon walande CNT o omo wawi jeeyede ƴamoɓe lefol laamu goɗɗiɗi maɓe darnu Sénat tati ittude mandat mo 5 watta 7 addi haala mawka no feewi noon e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire hanki o landa Laurent Gbagbo PPA CI ka africaine e PDCI RDA wonande ka Tidjani Thiam ɓe kala ɗi groupe aji sarɗoyankoji hanki geddi nde lulde sarɗoyankoɓe mbaynigo yaade foftere wi Adama Bittogo ko hoore jagode suudu ndu o holliti mbawno tawtorede kono tagui ɓe geddude wonande kay ko yimɓe mabɓe haɗede jeeyede sungoji gam ŋakkugol wonande kayitaji mabɓe oɗon sifa ɗum ko ñalawma hanki o wonande sur sarɗeji ndu leydi Côte d'Ivoire yandu foftorde mum kono kadi ɓen kolliti tagui ɓe ɗurnade ñalawma hanki o ko Tidjani Thiam mo PDCI Laurent Gbagbo landa africaine Guillaume Soro Salbele Goudé ɓeɗo kala ko haɗaɓe jeeyede e ɗi sungoji octobre 2025 nde hitande to leydi Tchad lundiyanke dawriyanke ɓe leydi Souse Masra natanoɗo gueddere ñamata yarata kene tolno e yontere hanki o watti ñamde watti yarde ɗum ko caggal nde o tampi wolohi o nawa to hôpital e wawnere rakkoraji cenga e makko ha rendu ƴuufi mawni holliti noon jeyno sababu naddemo nde gueddere kayya wonande ko ɓen waraɓe nder région makko tuuma ko kanko yooɓi pittaɗi ɓen fulɓe o holliti o waɗani hen haydara tottogo jeeɗiɗo mbasi pittaɗi men ko hande laamu ngu jaɓani ɗum ɓe kolliti ko ɗiɗo maayi ɓenne kadi ko yooliɓe jiya ɓali men kene kumba ko wona ɗum ko noon laamu leydi ndi holliti wonande kay ɗi seppoji balɗe tati gulɗi jaw fewja ko caggal leydi muɗuma ɓen société civile kolliti koye nder leydi tigi fewja ko kamɓe pewji kono laamu ngu ɗiɗi ko famɗinde seppoji ɗi kono ɗi pamɗani ɓe kolliti ngo digango kay hulɓini laamu fort yasimɓe to Nigéria ken tono 14 chinois ñawama hitande ferme e nder kaso jeeyi sababu noon ko wadde ɗon cyber criminalité funtiji e pijirloji goɗɗi ɗiɓe mbaylita kalisa janani guila e kayitaji hay gueɗe goɗɗe kala Tunisie jaydiyanke biyeteɗo Sonia Damania on tigui ñawa hande subaka duuɓi ɗiɗi e kaso ferme ɗum ko caggal nde o haalno ko fate banggue migration clandestine ko haalno hen wonde Kayit Saïd hoorejo leydi ndi yiira ɗin konngudi o haali ko yidde yennudemo hoorejo leydi ndi avocat makko holliti leydi ndi ala séria ala potal ala nunɗal haydara to Liban jolam jabeeri hewɓe dawriyankoɓe erima Hizbullah oɗo saaha nde tottitta armée ji mumen ndi armée leydi Liban siftinde moon Hizbullah jogui ko armée mum timmuɗo kamɓe dattoto e kala saaha Israila ngal cetal darnangal guila hitande 1982 taw kadi ko caggal avion ngaji Israila beeje kala saaha berude ne pukka hen ɓen kolliti loppet ɗum watta Gaza wonande bomboje gulɗe jawne jokki jippade hanki o tan 50 ɓiɗɗo Palestine najo woni ko wara ewide cuuɗi safara leydi ndi ɓen ɗaɓɓannoɓe balle ɗo kaldigal jogori latade toon to États-Unis d'Amérique kono noon Benyamin Netanyahu hoore jagode leydi Israila
ene tijja toon to Amérique yontere fande e wiidemo bisimimo ko Donald Trump to leydi France 16 wonande département o saha école aji kewɗi 135 école walla mbiyenan woni ko uddi toon ngam nguleki teskede no feewi 4 degré teskede hen ma jaɓo musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal kettiyankoɓe Ayawo TV kaɓuɗi men e jolama jaɓeri e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Espagne toon dey guila 29 lewru ndu gonɗen ndu ene wayno dey batu ene foti wadde toon ɗum noon woni ni taw kadi ko ɓen ardiɓe leyɗele taw kadi ko bangoyo bang mbawi wadde jura gam yaade toon nde tawno wadde nguɗo batu toon to Séville en ñalawma taw kadi ko hanki woni 30 lewru korse ujunnaje 225 ngo wawi kono fuɗɗade toon en ko yewiti noon e jaltingol kalisaji gam ƴellitare caggal ndeɓe tini wono balle ko fewti noon e ɓamtare ina usti no feewi ɗum addini noon ardiɓe leyɗele kewɗe noon gari toon tawtorede nguɗo batu goo foof ene ƴeewa marma wor ko dañi hen ɗum woni noon kanko gardiɗo hono leydi Espagne toon o wawi bismadeɓe e wawde waɗandeɓe hirande teddude no feewi kamɓe ardiɓe leyɗele ɗe e ɗum noon batu ngu noon mangu yaa ha 3 lewru juillet ujunnaje 225 toon to leyɗele hono deddude hono Amérique e nder wuuro yiɗa ho ko pompiyeji mbasi toon pittali mumen e tuma nde ɓe garno ñeppude hono cumu e wiide maɓɓe ndeke noon aɓe mbaɗa toon teppol toon to Canada jagogal kono maɓɓe ko yowiti e faggudu o wawi hono bayyinde o wi wonde ko fati noon e ɗen gueɗe ko fewti e taxe uji e gueɗe taw ko numérique ummorade ɓe toon to leyɗele tenduɗe Amérique ɗum noon ene wayno taxe uji ɗi maɓe mbaw kadi rewtude ɗum ɓe guitta ɗum ha laaɓi wonande noon taw ko kala ko fati noon e gueɗe ko wiyete numérique ko ɗum noon hono Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey wonno ko tongguɗen e ko fewti noon e jolama jaɓeri e ñalawma hande o taw noon wonno koye dade musidɗo moon Alhassane Oumar Mbothia gorko mo Sarr Ndongo ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbothia ngam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo henna wonno komin gaddanno moon kumpital min e ɗemgal Pulaar kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena.